عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal yettude Allah e julde e nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e sembinoraade Allah e barkinoraade nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fi jamii al harakati wa sakanat ko wiide salatu yo won e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wona e dendangal annabaɓe e nulaaɓe wona e sahabatu rasuli ridwanullahi taala alayhim ha yetto ceerno meɗen cheikhana ahmad atijani radiallahu taala anhu wa muqaddimihi wa khulafai e ceerno men e seeremɓe maɓɓe e jinnaɓe men e jinnaɓe maɓɓe e mayɓe men e mayɓe julɓe kala ila yawmiddin. on salatu mo mbiɗen yo won e gila baba adama ha gutufal kala mo iman billahi woni e ɓernde muɗum fodde zarra yo salatu o yettoma e salamu mayɓe ɓe Allah yurmoɓe yaafoɓe wurɓe ɓe Allah heddaɓe ɗo ko juuti ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. so ɗum ɓenni ko yettande musidɗo meɗen ceerno babgalle Allah e weltanademo e yettirdemo Allah e ñalawma makko oɗo walla ñalawma meɗen oɗo e settade kadi sukaɓe ɓe tinnare mabɓe e koɓe jangguiɗo ko e weltanadeɓe e duwanadeɓe e ñagadeɓe duwaw e no wini e yettande Allah leegal ngal e duɗal ngal e dendagal waɗɓe hen ƴiƴam muɗum e warñede muɗum e tampere muɗum. nde puɗɗotoɗen yewtude nde won musidɗo ñumani en ɗo wi ene yiɗi yo en gartu e yewtere nde jewtuɗoɗen ñane hen kono ɗeɓata wawde wonde yewtere nde eɗen moftinde ɗo e gandi meɗen he sababu nde siyaɓu mo nde namdi eɗen gondi ɗo noon e seremɓe meɗen ko fotɓe tottede teddungal kadi ko teddungal mabɓe ma al asaf so tawi en deggini ko jiɗɗen haalde ko goɗɗo yewtoyta ɗo e futuro o tewal haal en gona herortoɓe nebam muɗum tan taw ko kañum en tan hutorto goɗɗo hutortako en jiiɗa wade noon ko wadde wasiya sukaɓe ɓe e wadde wasiya rewɓe renduɓe ɗoɓe e wadde wasiya seremɓe ɓe kala gonɗo ɗo so debbo so gorko so suka so mawɗo bawɗo wonde foof goto e meɗen fof ene yiɗi wadde fayida goto e meɗen fof ene yiɗi yodde goto e meɗen fof ene yiɗi dañde ɗum addi mi adda wasiya mo ene wona sababu ha goto e meɗen fof yetto e fandare nde yiɗi yettade nde annajihuna fi hayatihim ya'tamiduna bil asasi ala sifatayni al mihwaratayn huma al ilmu wal irada dendagal waɗɓe najaha e gurdam muɗumen aduna Allah o fof gila e waɗeɓe ha e ɓaleɓe gila e julɓe ha e hefereɓe ɓe tuugi ko e gueɗe ɗiɗi naam so tawi heɗama ne moƴƴi nde wonde so tawi haala ene haala e heɗaka deƴƴude nde ɓuuri taw ɗon jaafi no feewi so en keɗima ne moƴƴi dendagal waɗɓe najaha e nder gurdam muɗumen woni dañɓe ko jinno ko ɓe tuugi ko e gueɗe ɗiɗi ɓe tuugi ko e gandal ɓe tuugi e pellital mawgal ɓe mbaɗi najaha e koɓe mbaɗanno ko ɓen ɗon waɗɓe najaha noon sa fecciɓe koɓe pecce nayo ɗen pecce nayo ne wawi taw kanje fo e ɗen ɗo ne wawi taw ko tati ɗe gonɗo ne wawi taw ko ɗiɗi ɗe gonɗo ne wawi taw ko wotere nde wonɗo ene jogui ɓe ganduɗa ɓeɗo la ilma lahum wala iradata lahum fadlan anil azima ɓe ngala gandal ɓe ngala sembe ɓe ngala ko ɓe jiiɗi ɓe ngala ko ɓe gañi kamɓe dal so nangue gue fuɗi tan fuɗi no nangue gue mutiri foof yo nangue gue futtan ene fuɗa enge muta ala ko ɓe jiiɗi e gurdam mabɓe ɓeɗo fof ɓuuri famɗude valeur e nder rendo ngo foof tagore nde fof so rendi ɓeɗo yimɓe ɓuuri jasdi yo Allah damdu ene ɓen ne wawi taw ɓen ngala ɗo no jogui woɓɓe nan toon ɓen lahum e ilmun kono noon ɓe ngala pellital neɗɗo o mo jogui gandal kono ala pellital o ala fa'ida e hoore makko ala ko yiɗi wadde développe oɗon ene kay ko cokiɗo e nder hoore makko o wawa nafde hoore makko saga o nafa goɗɗo ene toon mo ganduɗa omo jogui pellital kono o ala gandal oɗone kadi yatakhabbadu fi nafsihi o way kono gonɗo e maayo ni walla laana ni laana ka sahaji jeeya hoore muɗum sahaji ka ɓoccire oni ko ni way wa amma kamalu maqamin nasi wa manaziluhum ko ma ɗiɗi ɗi foof ndenda neɗɗo o jogo pellital gonga e gonga o jogo gandal gonga e gonga o golla ko o gollata ko tawi o fawi ɗum ko ala basira koye gonga o fawi ɗum ko e lawol o waɗa najah mbeɗe jogui jorto noon ko ɓen meɓe gonɗo ɗum waɗi mbeɗe wasiya o hooram
beɗo wasi o dendagal gonɗo ɗo yen mbat feere dañen gandal jogoɗen pellital jogoɗen kiram mbawen dañde ko jiɗɗen dañde ko eɗen jogui ko jiɗɗen wasiyade ha heete nanɗo e gandiji he mi waɗi ɗum ñamande mi arta e sukaɓe ɓe ñamande nde noon kala jiɗɗo joɓende yo waɗ lawol no jiɗirɗen o yoɓirani ma en mbat kayit dokken ceero baba galle o rewa e lawol he e joɓat ñamande sukaɓe ɓe mi wasiya on ɗo wasiya goto mo ceerno meɗen mo ganduɗa ko sha'ir yimɓeɓe gandamo sha'ir mawɗo o yimanno pular e arab foof ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Siraji An nde o wonno cilon ne heewi ko yimata omo wasitono toon almuɓe janggoɓe mi haalano on wasiya o juutani binde tari binde nayyi so heewi jeeɗiɗi holno o wiyanno ko wasiyatu nasihin yarju sawaba min al mawla fa kunu amiliha ɗum ɗo ko jogormi ɗo haalde ko wasiya neɗɗo laaɓowo reedu omo laaɓana almuɓe deedi omo darte Allah baraji ko laaɓata ɗon deedi ko tinnoɗe almuɓe gollire on ɗon wasiya holi on wasiya alaykum bijtihadin fil qira'a ala salawati kunu hafiziha tinnoɗe almuɓe e jangude alqur'ana jamma e ñalowma immade jamma ene waɗa darɗe ene jangira ɗum alqur'ana ɗo noon wona almuɓe ɓe tan hay seerenɓe ɓe mi meeɗi mbeɗe yewtita e goto e almuɓe jangoɓe alqur'ana o wi kam hikka waɗi duuɓi jeegom ko mbayrumi jangude alqur'ana ko ɓarɗo alqur'ana la samahallahu wala qaddara o weddima hoore makko ndeke noon wasde jangude alqur'ana caɗele ɗe dañƴen ɗe fof ko ɗum rokki en caɗele ala fof ko neɗɗo nangata e aduna ko ɗum yiɗi fof ɗum wona so janggata alqur'ana o dañata ko yiɗi ko wa fi a'mali cheikh fakunu qiyaman la qu'udan muslihiha golle ceerno moɗon e kala ko ceerno moɗon yiɗi hay so haalani taw ɗum oɗon dari hen o haalani no yiɗiri ni almuɓe teddine seeremɓe moɗon kormoɗon seeremɓe moɗon mawni noon seeremɓe moɗon parnoroɗon seeremɓe moɗon konoroɗon seeremɓe moɗon onon ne janggo e janggo konoyoɗon kala mo teddinani ceerno mo hay hunde dañata ceerno ma a mawninat ɗum gardina ɗum kormoɗa ɗum korsina ɗum teddina ɗum gabboɗa ɗum keɗoɗa ɗum kanko tan yonma hay goto ala ko yonma e aduna Allah sowona ceerno ma wa ayyama alhadasati sahi addu alayha binnawajizi muhsiniha yo en gandu ñalowmaji ɗi eɗi jaaha neɗɗo nde gonɗa sagata nde nde gonɗa suka nde nde mbawɗa nde gollu hen woto welsido ñalowmaji ɗi jaaha ngad hen ñiiƴe ma ha tiiɗa golla ko poɗɗa gollude ko temps o wasa ɓucciradema janggo e jaam jooɗa sa acci ñalowmaji ɗi ne jaaha gonɗa ko e weddade hoorema ko neɗɗo wiyete ñalowma wona ñalowma woni ñalowma ko nanten zamanu ko fof ko neɗɗo kala nde jeeɓiɗa zamanu ko hoorema jeeɓiɗa fa ayyamun ida fasadat tuaddi ila fashalin li umrin faktaduha walla fakbiduha ñalowmaji kala nde ɗi bonirma ya andu gurdam maɗam fof boni nangu e majji ha tiiɗa o wattindi hen wiide ko fa mamuratu rabbi faf'aluha wa manhiyatu rabbi fantahuha salatullahi yatluha salamu ala alhadi wa alin faktaduha ma ala saf ndeysan waktu o ene duña en futuro ne ara kono eɗen jogui ko mbasiɗen bandiraɓe ɓe ha heewi kadi ɓe naftoro ko e mabɓe kalowo o naftoro rendo ngo fof naftoro kono ko duña en haalde ɗum ɗo ko gollirde hadis nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ittaqillaha wala tahaqiranna min alma'rufi shay'an ha hadis o yettoyi hay soko goto naftori e rendo he en beltima saabu goto naftorima kadi eɗen jogui jorto rendo ngo fof naftorto inchallahu rabbi ko waktu o woni rokkani futuro ene yaaha eɗen gonde seeremɓe dokken seeremɓe taw oɗon jaafi no feewi kadi won reftoroɓe fa lillahi alhamdu wal minna alhamdulillahi rabbil alamin machallah ceerno cheikh talla goto e jangguiɗo alqouran el keɓɗo e nder wuttude